waktuji nogas joni do e ayango habride radio télévision fulbe international yonti kabruji men demgal pular titoje kabruji men au conseil des collectivités territoriales woni halfinabe dowrindi mbadi batu mawngo ngam yewtade gonka dowrindi mele peje e peccorde ina jette ha be mbawa dañde ko e mabbe dum non wadi hande ko ton to maison de la presse. Le collectif des 25 woni nogase jowo lundibe e jeyanobe e jamanobe lefol lamungu rutama non kambe non be kolliti be jadani e ko conseil constitutionnel yetti ko yowiti e ben don dum non kambe non be mbadino mobondiral la hanki ton to siège a beaucoup gis kabruji tiagal leydi ko ton to Soudan a paden ko dadi be tigi mbadi beddondiri Gaza lacrymogène be ganduda ko sepparnobe e der lamol gongo Khartoum ton non taw ko yowiti e ko wargo mabbe goto e dum non taw ko e yontere bennunde nde bandirabe silabe ko dum woni kabruji men woni titoje men joni peden patiren. Jam hiremon bandirabe silabe musibe teddube to gondon e do gonirɗon on nyaganama Allah moƴƴere on bismama e kabruji men e demgal la pular no mbinoden ni gomu o rendingu o lundi be taw ko ƴamannoɓe e lefol laamu paadi woni le collectif des 25 be kolliti be jadani hay seeda e no conseil constitutionnel ƴettiri ƴam luf ƴettiri liste mo ganduɗa yaltini liste définitive taw ko ɓe jogori ƴamde e lefol laamu kamɓe noon ɓe mbaɗi no mobondiral mangal ton hanki to Suez beaucoup gis ngam ƴewde e hol peeje de be mbaɗata be mbawa darade lang ngam haɓade horeje liddi e wiide mabbe non ko kanko tigi Macky Sall woni caggal conseil constitutionnel e ɗin ɗon non ma be mbat peeje kala ha be daro lang e haɓade e Macky Sall mbayka e Djibi Diagne ko jeyaɓe collectif 25 hono tan C25 hono gomu rendingu landaji lundiji gondi do e leydi men Sénégal nodduno patital mawngal hande ton to permanence mbo bokk gis onon batu non hono ngal don kucundiral e jayniyankoɓe ngal ardiɓe C25 mbadi be mbadngal tan ngam be mbawa artu e pelital ngal conseil constitutionnel ƴetti hono tan wasde jaban ko ɓuri heew e landaji lundiji ɗi candidaturuji mabɓe e sumgoji lefol laamu coynaɗi lewru février ardu e wiide mabɓe noon pelital ngal conseil constitutionnel ƴetti ngam tan wade jaban ko ɓuri heewe landaji ɗi e sumgoji ɗi ngal rewani lawol te kadine kay ko ɗum pelital ngal gandane ko dawrugol tigi jilliga nder Boubacar Camara kañum artata hen. Le C25 rejette sans appel. C25 jabani hay sa goto pellital ngal conseil constitutionnel C25 ngam tan notade lamdo leydi ndi Macky Sall e noddago gongo noddata be ko way tan no haɓade be wahde jille sumgoji ɗi min darima lang e haɓade o mo ganduɗa ne kañum woni Macky Sall e kala no ɗum wawi wat e peeje kala min mbawi wat mamin ɗum kabo Macky Sall e bawɗe amen foof kala no min mbawri mamin ɗum kaɓoro noon ha koko yiiɗi ko woni tan ruttinde caggal potal men ngal wasa ɗo won de façon honnête et sincère. ko ɗum saabi hayde ardiɓe C25 koliti wondene ɗo e ko ɓoyata maɓe ƴettu ñalande spécial ngam tan ɓe kolira mette mabɓe hono tan journée nationale d'action Boubacar Camara. C25 hina feeɓi inni e yuɓɓinne ko ɓoyata haydara ñalama mo ganduɗa ni holirata hen mette mum hono tan journée nationale d'action C25 kadi heɓe jiiɗi wondene ɓe nangaɓe ɓe gone e cuuɗi dummurde e taw ala ko ɓe nanguira ko wona gueɗe politique yoɓe gacce ɓe jaaha ɓe gona e gueɗe mabɓe pour la défense de l'intégrité électorale. C25 hono tan gomu rendingu landaji lundiji gondi ɗo e leydi men Sénégal ɓeni kolira mette mabɓe caggal nde conseil constitutionnel liste définitive candidat ji poranti ɗi sumgoji lefol laamu ɗi ɓen ɗon ɓe gandani noon heɓe jeeya on no liste aɓeni tolni tan e yimɓe jow mbayka gollema jooɗi peewi étudiant ji jangarnoɓe e duuɗe e privé woni les établissements privés
hankadi ma goddi mabbe ɓuɓno hanirta ni ɗum non nde tawno ɓe ɓamti jangde mabbe ɗum ko non nde caggal nde ɓe jooɗi dumunna juɗɗo ɓe jangde mabbe taw ina yoɓa taw ala ko saabi ɗum fof ko laamu ngu ina jogonino ñamale kopporeje fade ardiɓe les établissements privés ɗum non ɓe ɓamti e jangde mabbe no hanirta ni Siley Dia e Pape Diakhaté jahino toon to ISEC ngam ma ƴewde holko woni weltare mabbe mawde wonande étudiant ji ɗi ganduɗa woni kayduɗi privé taw ko laamu ngu nayiɓe toon caggal no ɓe ɓamti jangde mabɓe yowenode kina tolno e lebbi 4 hande goto e ɗiɗon étudiant ji omo hollita weltare mabɓe kala zone mo jiiɗa ko acteur de développement kadi ɓoyi wiyede jeunesse kañum woni avenir muusi metti joɗade fodde 3 mois ha faade 4 mois a janggani guila perte temps e goɗɗum kadi ko espoir famille kadi ma wat joguiɓe caɗele ni pour wadde retrouvé o vraiment muusi no fewi muusi mais kam alhamdoulillahi rabbil alamin puisque min jeehino hamin ɗamtini mais o instant yettere Allah no fewi puisque min ɓamti e dow jaam gote gardiɗo fedde étudiant ji ISEC omo arta e pellital ngal laamu ƴetti faade e ɓeɗon ɓe ganduɗa ardiɓe ɗiɗon école aji privé laamu ɗum ko par tranche ɓe mbaɗi ko calendrier de décaissement ɓe mbaɗi quoi joni noon ko selon le calendrier de décaissement ko ɗum noon ɓe joɓirta seeɗa seeɗa parce que ɓe mbi no ɓe joɓat mois de janvier mois de février jusqu'à mois de juin ko ɗon ɓe foti wadde épuisé total dette o ha joni kamɓe gollotoɓe ɗiɗon établissement ji privé aɓe mbaɗa erago fewde laamu nde tentinta nanodirde e ɗiɗon école aji mi sikki responsabilité première état ko woni ko wallugol jeunesse o jangga par ce que sa yi avenir pays koye nder janggol fuɗɗoto taw éducation so tiiɗan tan ko ɗon yiyata banditisme délinquant et encore o ko ɓiyata ɗo waɗat conférence contre l'immigration so janngol ngol tiiɗan tan immigration mettat haweede quoi donc état jogui obligation waɗa fop uddita condition ine fop woni sukaɓe jangga ronka Sénégal ronka andude o situation mo andi ɗo c'est l'une des premières e nder histoire Sénégal e siftinde tan ɗiɗon école aji privé yo wino jangde étudiant ji kina tolno e lebbi 4 faade joni sababu o fof ko gouvernement mo Sénégal joguininoɓe koppereje kina tolno e 16 milliards Siley Dia en kalino e titoɗe kabaruji men les hauts conseillers des collectivités territoriales woni ɓe ganduɗa ho hilifaɓe nawaɓe toon to dowri ndi ɓe mbaɗi batu mawɗo toon to maison de la presse fandare nden noon ko holɗen peeje mbaɗete ha ino moƴƴi ina arta e dowri ndi kono kadi jeytade e koye mabɓe no hanirta ni Oumar Kane e Djibi Diagne le janyankoɓe wonɓe ɗo Sénégal yuɓɓina e talata nawgas e 2 lewru janvier hitande ujjunaje 2 e 19 jonde ardidi taw ko session ordinaire du haut conseil des collectivités territoriales gam wadde peeji e peccorɗe ha commune aji ɗi keɓa doole koye mumen haɓe mbawa tigui rewnude lawol ɓamtare mabɓe naka lañuy def ba kokkoxaan yi taaru holno yimɓe mbaɗata ha nokkuji ɗi mbawa yadude e jamono ñante ha ni ɓeɓe ganduɗa ko kañumen tigui woni joom koppareje nannoɓe hen gam ɓamtude e ɗiɗo nokkuji mbawa fooɗede no hamirtini ɗum saabi ni alay saago min jooɗo min jewtide e ngaalu wongu toon to diwanuji ɗi guila ni to batte leyɗele ɗe eko wayno hay yimɓe ɓe ganduɗa ko finoɓe toon ɓe alay saago yurnite ƴeewe fewnite ha feewa fewnite ha wona to tunnorgal ngal ganduɗa ma waw nawde diwanuji ɗi yesso goggani dina jëm kala tant président commission arti e fayidou ANAP agence nationale d'aménagement territoire darniɗo ɓamtari diwanuji ɗi moo taxit li ñuy wax ANAT l'agence nationale d'aménagement territoire def liggéey bu saabi suudu wiyettendu ANAMDU agence nationale de l'aménagement du territoire kamɓe ɓe mbaɗi hen golle baɗɗe fayde no fewi mais ɓe mbaɗi ko eɓɓore mawde nde ganduɗa ala ko wonata muuji mum sowona ɓamtare diwanuji ɗi ko adi noon eɓe mbaɗa ndeɗon eɓɓore koɓe yurnitiɓe no hannirta ni holko woni faggudu leydi Sénégal to batte leyɗele to batte ndiyam e goɗɗe gueɗe ɗe foof ɓe jurniti ɓe ƴeewi ɓe gandi e commune foof holto tolni e oɗo e ɗeɗon gueɗe ɓe ƴeewi kadi e commune foof holko wawi hen dañde e nguɗon faggudu ɗum woni ɗum saabi ɓe ƴetti eɓɓore wondere ɓe mbaɗani commune foof ɗum noon soɓe tumnima tan e ndeɗon eɓɓore ko ɓoyata maɓe mbawa yiidu ɓamtare mabɓe no fewi dina sigis boppam yidde e saga au conseil des collectivités territoriales ko nde commune aji Sénégal keɓata développement koye mumen ha ɓesguli ɗi tini tigui ɓamtare e fannuji
Umar Kane Allah jarama golle ma jodi pewi ko an tigi uddi kabruji men e nder leydi men na Senegal a joni njahen ƴeewen kabruji caggal leydi taw gadortoɗen ko ton to Soudan, Zimbabwe e to France. Kabru caggal leydi yadude Aissa Sow. kabruji men caggal leydi puɗɗortoɗen ko toon to dowlo Soudan. Toon de ko police leydi ndi werli gaz lacrymogène toon e nder ville biyeteɗo Omdurman to woɗɗani tigui lamorgo ngo hono Khartoum. ɗum noon ko e talata hande he kewi ko ɓe ganduɗa ko seppannoɓe taw ene kolliti e jaadani e ko laamu ngu woni e wadde kono kay ha jofti e wargo goto e mumen e yontere yawtude nde e wiide ɓe ganduɗa ko tawtoranoɓe ɗum. Ngal ɗo moɓodiral noon waɗi tan ko haade manifestation ngaji ɗiɓe ganni wadde e jamma hande o toon to Omdurman kam e Khartoum e banggue kettuɗo e Nilo kene ɓuura hande lewru gonɗon goomu saligu walla mbiyen serindigu ko dari caggal kay nde pellital ummori to banggue laamu ngu wonde koɓe anniyiɓe sowde fodde laabi tati coggu mburu e nder leydi ndi ganduɗa ene wonde e caɗele cattude to banggue e faggudu ne wayno oɗo saaha kam ko hanka dine ñande foof ene teske taw kay ko seppoji ɗi ganduɗa ɗi battinini ko e darade e salade laamu o mo ganduɗa ko Omar El Bashir e wiide mabɓe on ene laamori leydi ndi laamu kisgu gila kay waɗi coup d'état e hitande 1969 kamɓe foof noon ɓe denti ko hande e yeeso galle o mo ganduɗa ko baraɗo toon to Omdurman ɓe ganduɗa ko seppannoɓe moni kala wullirano ko banggue ene wulla e ɗeɗo kelme tati hono liberté paix et justice kono kay e wiide Omar El Bashir yo ummo e jappere nde e siftinde tan ndiɗo leydi dañi caɗele faggudo gila kay Soudan du Sud heɓi jeytare muɗum e hitande 2011 gila nden leydi ndi ene heɓi ɓeydugol pétrole hitande kala e temdere nde ƴettuɗa foof ken tolno hen e capanɗe jeeɗiɗi guure kewɗe noon ngala carburant ngala mburu e saaha mo ganduɗa ni hay coggu nguura kam e leɗɗe cafrirɗe ene sowa fodde laabi ɗiɗi. to leydi Zimbabwe paɗen to noon horejo leydi o hono Emerson Mnangagwa ko kañum tigui noddi deejre e nder leydi ndi caggal noon e seppoji baɗanoɗe gam woytade ɓeydugol carburant e nder ɗum ɗon ni o hollitino so tawi ɗin ɗon seppoji ɓurti e juuɗe wonde ɓeɓe ganduɗa ko dadiɓe yo paw e ɓen ɗon kuule ko waktuji tan caggal nde ummi arare e ñande altine jamma nde kanko horejo leydi o hono Emerson Mnangagwa o noddino ɓeɓe ganduɗa ko ardiɓe landaji politique ha e ardiɓe diine e wondude e société civile nde tigui ɓe juɓɓinta jonde ɓe jewta kamɓe wondude e laamu ngu mbere peeje ene mbawa hen ɓamede kono tan ittani régime o fawi kulal musgal faade e gardiɗo syndicat ZCTU mo ganduɗa ni ko kañum o nodduno wonde yo hofgo juuɗe balɗe tati waɗe kono kay kulal ne fatude société civile ha e lundiɓeɓe e wiidemo kanko horejo leydi o hay goto haɗaka wadde seppo kono noon wona sappo yamyamo ko seppoji ganduɗa ene arde violence wonko ganduɗa ene wawi hen bonnude kono e nder ɗum o heeɓi laɓɓitinde e wiide addi ɓeydugol coggu pétrole ko gam tigui haɓade ngakkere muɗum omo anduno e wiide makko ɗum ɗon ma watta caɗele kono ko ɗum tan sisno ɗon. guddiren kabruji meɗen caggal leydi e manditare jokkodiral ɗeɗo leyɗele ɗiɗi hono leydi France kam e leydi Allemagne e ñalawma hande o nogasi ɗiɗi lewru janvier waɗi duuɓi 56 ko ɗeɗo leyɗele ɗiɗi ene jokkodiri ɗum noon ko traité de l'Élysée innitorto taw kay sifano ko ñande nogasi ɗiɗi lewru janvier hitande 1963 hakkude horejo leydi France e on ɗon saaha hono Charles de Gaulle kam wondude chancelier Konrad Adenauer ko nden tigui ɗeɗo leyɗele ɗiɗi ciifi jokkodiral mumen ha e cehilagal mumen hayso tawi e oɗo saaha joni ene teska ko heewi hen ene rutti caggal kono kam walli ɓe ganduɗa ko añodirnoɓe wontude sehilaɓe ha e duuɓi deftude hen ɗi foof hooreɓe ɗen ɗon leyɗele ɗiɗi ene jokki jokkodirde ha e hitande 2003 e gam mawninde manditare wattunoyde juuɓi 40 traité mo l'Élysée Jacques Chirac wondude e Gérard Cornu
fraudeur kam e darnde mumen mantininde kañumen gurtinino jokkodiral ɗen ɗon leyɗele ɗiɗi caggal ɗum ɗon ne office franco-allemand de la jeunesse sosanoma ha e conseil franco-allemand e ko yowiti e ndenka ha e peeje faggudu refti hen kay cosgol conseil des ministres taw ko franco-allemand gila nden noon e duuɓi deftude hen ɗi woni ɗe Angela Merkel ardi ha e oɗo saaha joni teskaka hen ko hesti walla ni e ko yaari yeeso e ko yowiti e ngal ɗon jokkodiral gasi ha laaɓi ɗum woni ko tonguno ɗen e kabruji meɗen caggal leydi Sénégal. Aissa Sow Allah jarama a jarama bandiraɓe sehilaɓe gasi ha laaɓi ko tongunoɗen kabaruji nder leydi e bowal leydi Sénégal adi men ko janggo so hawri e welede Allah hono oɗo saaha so heedi ɗum noon tongoɗon eɗon gonirɗon yafueɗa bama. Kabaruji men caggal leydi puɗɗorto